so tawi en jiiɗi anndude hoto Fulbe iwi tuubakoɓe laaminoɓe men ɓe mbi ɓe gummi ko Europe sabu mbi pullo ko boɗejo o ɓe jiiɗi honde leyɗele Afrique ɓe tawi ɗon état ji laamuji moƴƴi laamuji ɗi moƴƴi laamuji ɓe koriɗi ɓen fof min jottode hawrike laamuji taw ko Fulɓe ngoni e jeejgol hakkude Sénégal ha yetti ganduɗa Éthiopie nden falde wiyete ko hande Sahel mi tawi hen laamuji sabu weyngo dow ko jeeɗi laamu wa ɗon tafay joftoɗa ko harbiyanke tan woni amir en wonde e yimɓe en yamin waɗo ruggoji donc laamu wa ɗon seŋat fa joɗorde ala en yoori kos lesto ko dunuli en leppi en tuumi en ɓalwi leydi mbiten ɗi ɓaleɗi laamuji mbawa toon seŋade ha laamuji ɗi peeña sabu weyngo rokkani yogue laamuji ganda fuddi ko hakkunderde nde noon to gandema e Dakar tan ha yetti Djibouti laamuji keewɗi peeñi ɗo e te ko ɗon naggue woni te ko ɗon pulla aynata yahat to artaga ɗum waɗi gueɗe Sahara o yoori maayi Nil firti ko ɓalwi e Pular Nil firti ko ɓalwi maayi Nil nen Tchad nen Wendu maayi Niger nen maayi Sénégal nen ko ɗo Fulɓe jahat garta mbawa tellade ga ko nayi jogui so jottima ga won mbuuɓi wiye mousse ZZ ko mbuubu ganduɗa ne wawi addude ɓoyum walla wiyete kadi Casamance en walla koye noon nayi pulaji ɗi mbawa ɗon wonde nayi pulaji jogui ko ƴuguere ɗoyta comme nayi enden ɓe ɗi mbawa tellade diwan Casamance less ɗo ko nayi capatoji goni toon saabu kañumen ganduɗa ngala ƴuguere ene mbawi ganduɗa muñande ɗiɗo buubi nayi pulaji ɗi mbawa wonde rew kadi gam tuusa hokkere ha ɓurta ɓe gonɗi hakkude ɗo kuɗol siccina hen foof min jaa nokku goɗɗo ɗi poliɗon ɗo heddo e oɗo diwan noon ko jeeri so tawi ko ɗo innama ade civilisation africaine hakkude Sahara o e Nil o dogat ɓe gummi Nil ɓe gummi Sahara kawɗe hakkude o walla gummi ɗo jeeyi ha Nil garti haga ɗum ɗo yimɓe dukata ñalawma hande e ƴiwde Fulɓe kono banggue Missir o kay ɗo maayi Nil o Missir gummiɗen en wayno ganduɗa e kal haaloɓe ɓe capanɗe jeetati e nayyi hen e gueɗe ene gonɗini ko Missir tan gummiɗen capanɗe jeetati e nayyi gueɗal en hollo ko toon gummiɗen te so tawi ko toon gummiɗen noon gummiɗen ke dumunno to ganduɗa diini feeñi to Missir to jaman Firawnen taw woni Firawnen gonɗi Allah ko goto mbatti rewde ɗum annabi Idriss ke mabɓe yalti e gon leñol yalti on sa ɓayri ganduɗa ngal ɗo final men jogui ɗum ko ɗum gandorɗen hedde gal so tawi noon ko ɗo e Sahara o kadi gummiɗen ene laati e ko Amadou Hampate Ba yi e dow nati ganduɗa jiitaɗe gayte worgo Algérie wiyete Tassidina Agir yiitan toon nati jokkodiral ganduɗa neɗɗo e gaynaw e camab woni faddugo ndaw kañum e camab ba e nafi ɗe ƴeewi ganduɗa Fulɓe ɓe ganduɗa ne nataga honno mbaɗirti ni ɗum nande ganduɗa e diine Fulɓe joguino en mbaɗɗum ha ñalawma hande en mbaɗi ko wiyete ko lotori en jangganda kadi no gubbo naggi ɓurgue mawnude gaari ɓurde mawnude ganduɗa he nayyi ɗi so tawi ganduɗa sa fatim ɗi mbaɗan ɗum ganduɗa duwaw e foof ɗum ɗo kadi holli Sahara o kadi bonani e ƴewdi Fulɓe ɗum foye waade noon kamɓe tubakoɓe ɓe garde ɓe tawi ɓeɗo ne mbaɗi état ji ɓe mbaɗi laamuji jubbuɗi kono laamuji ɗi wona Fulɓe mbaɗi ɗum to adam ɗum saabu aynaɓe so tawi Fulɓe ko aynaɓe tawi jiino hen kamɓe tubakoɓe ɓe jiyani hen leñol didorno saabu waɗata ko ganduɗa ko fecciram gollaɓe tubakoɓe mbi ɗum division sociale du travail kimɓe jiiton ɓe hande enen jogui ɗum ko fecciram gollagu min mi jogo ngal ɗo gollal goɗɗo jogo ngal ɗa gollal goɗɗo jogo ngal ɗa gollal mi rontin ɗum ɓiyam heddo noon ɗon tan rontinta hankkadi woni hindi ari oɗane waɗa ko wayno woni hindi ari oɗum tafi noon ko Tijane Mbaalo wiya noon nani ɗi calaki gollal ngal ñalawma hande o kono watta ɗum hindi tan uddo hen ɗum won ganduɗa ken foti ɗum hankkadi sertude ɗum fecci yimɓe ndeket noon ɗo ɓe tawi ganduɗa laamuji ɗi ne jogui kamɓe Fulɓe ɓe gari ɓe koñi laamuji ɗi ɓe juɓɓiti ɗum ɓe mbaɗi ɗum he dow piɗi ɓe joguino hedde ga ɓe pewndiri laamuji joɗɗi tubakoɓe ne gara nde taw ko Fulɓe en ƴelliti en
no gummi oto sabab toon pewɗi rabbi ɗe haal kamɓe fulɓe ɓe ƴetti ɗiɗo laamuji ɓe jottime dow jappeɗe gonnoɗe ɗo e nder ɗum ɗon tubakoɓe gaari jii ganduɗa hunde aynaɓe no wayni mbadi mumen en ɓatti ganduɗa mbadi tubakoɓe seeɗa te kamɓe ɓe mbi ko ɓe gaddi ko civilisation e aduna o ɗum won dalilu koɓe jaltiri ga gam dallin ɗum e leñol mabɓe mbi ahan min de e nawde civilisation ɗum waɗi ɓe tofi miijo edde ɓande yankagal e wiide ahan kala nanduɗe men ke men yetto ndekete noon so tawi en tawi ɓeɗo cosiɗi ɗo laamuji ndekete noon ko ɓaɗi ko e mabɓe ala ko sosi haddara waɗani kamɓe ɗo mbaɗi sabu ke men ɓe jetti ɓe mbaɗi fulɓe ko Europe gummi ko Sigan en ko Bohémien en Romanichel en walla ko grec naɓe gonno walla ko armé ko kon luumiyankoɓe wiye tan majje nder jeeri ndi artiga dille ɓaleɓe bonni ƴiƴam mum kono ko raneɓe ɗum gonno gaddi on tewe ɗum tiiɗi dooƴe ɗum tiiɗi ñiiri cafre heddi ɗum haɗni noon to maɓɓe to so tawi ɓeɗo ko raneɓe e iwdi ɗum foti ɗemgal maɓɓe ɗum te ɗemgal maɓɓe ƴeewde ko ɗemgal ganduɗa ɓanen saabu ɗemgal danwal fof c'est une langue à flexion won so tawi aɗa wi ganduɗa joni mi ñamin je mangeais tu mangeais il mangeait nous mangions ayi konngol ngol wayni kono to pulaar to mi ñaami a ñaami o ñaami en ñaami ha gas ɗo wiyete ko so tawi tan a yiiɗi ganduɗa wayno ɗum mbiɗa ko mboɗo ñaam mboɗo o wonti ganduɗa hunde ko ɗaka he gollal ngal to ɗum woni agglutinante ɗemɗe Afrique naaɓe fof ko agglutinante ɗum waɗi ɗemɗe ganduɗa wiiteɓe nelu ɗo anduɓe ceertata hakkude langue à flexion woni ganduɗa ɗemɗe yaltuɓe Europe e ɗemɗe keddiɗe ganduɗa ko ɓaɗen tan jeeyi ɗum leñol bangol hutata ɗum fof yalti e ɓaɗe hol lemgal fulɓe noon ummi so tawi gona ɓaɗe ɗum woni nga ɗum ha kadi heddi tan gari ɗum maaji gay ɓe gaddu ngen ɗo deftere ɗo temedde nayyi capanɗe jeetati e nayyi deftere ɓe bindi ɗum ɓe kori ganduɗa nandirɗo fulɓe jaɓi wonno ke haqqillaji ɗi ɓulni ɓe kaali hen ganduɗa ko jaadaki ɓe mbiɗi en kori e nandude koye men ɓeyɗen feccani ni ɓe mbaɗi kamɓe tubakoɓe anduɓe men ɓeɗo no gummi mbi ala wonta so tawi koɓe misiriyankoɓe tan si ɓaleɓe sabu ɓaleɓe adi e aduna o goho e nder Afrique ummi ɗo naati e leyɗen aduna ɗe naati Europe naati Asie nde neɗɗo ummotoɗo e nder inama aade nde taga nde no ummo Afrique on temps o ummimi e Afrique duuɓi temedere e capanɗe joyyi ujunere haɗa Nabi Isa feeñ haɗa Nabi Isa feeñ o hucci Europe o ummima ɗo kadi o hucci Asie ɗo huccine Asie ɗo leñol oɗol yalti leñol dangol ma yalto hen duuɓi capanɗe nayyi ujunere seerni men hakkude men e neɗɗo daneji gadal lamdo ko magno ɗum men kaali ɗum en kalti ɗum fala burdi kadi deftiɗen ɗo ka ɗum laaɓani yimɓe ɗum ɓayri wayi noon leñol ɓallol ko ga ummi Afrique pinal gadigal ngal ko ɗo ummi hen maynil ɓe mbi kamɓe de koɓe kemetanaɓe woni komin ɓaleɓe kurum mbeɗen nati ɗum ɗo kono mi rokkaki dumunno jaaƴi mbaymi tan ko wiide natal ngal ɗo ni ɗum no firɗi kemt hemet kam woni ɓaleɓe e nder ganduɗa kamɓe misiriyankoɓe komin ɓaleɓe ɓe mbiyani ko ɗum ɗum fayi waade noon ƴeewen ɗemɗe fulɓe kadi fotinni capanɗe jeegom e tati hannde e nder temedere konngol misiriyankoɓe hanki capanɗe jeegom e tati ɗemgal fulɓe ɗum waɗi noon tuggande ma ganduɗa gila duuɓi ujunnaji tati haɗan Nabi Isa feñde lawol Firawna tosa ha yetti ganduɗa lawol Firawna no fusata won ganduɗa duuɓi temedde nayyi temedde joyyi haɗa Nabi Isa feeñ taw leƴƴi grec naɓe naati woni ala ko heddi ganduɗa so wona seeɗa tarik o woɗɗani no feewi nden grec naɓe naati kono oɗo ngal ɗo daawal fof de woni ganduɗa ɗemgal fulɓe so tawi ɗemgal ngal misiriyankoɓe fof ɓetama tuggande ma duuɓi ujunnaji tati ha yetti ko heddi ko ɗo seeɗa haɗa Nabi Isa feeñ capanɗe jeegom e tati e nder temedere konngol yitama ko ɗum pulat walla ɗemgal ganduɗa gongal tanum pulat ɗum waɗi so ƴetti nde ɗo harfere joni ɓe mbaɗi ɗum ni ɓe mbaɗi ɗum ni kebbini yeehi ha waɗi ni après ɓe ndewni kaɓe mbiyat ɗum hoore e misiri encore mbiɗen ko hoore woni hoore mbiɗen ɗum hannde
en durti kam mbiya ɗum ko hoore e ɓiɓe mbi kadi ganda so tawi neɗɗo ne woni lamɗo walla ene ternde e mbi ɗum op hoore woppo hoore bandiraɓe ala goɗɗo mi waɗi hen nafmi ɗo e foof kono noon en ngala tammo rokku tan holude yeroji ɗiɗo kolli banggue hakkude men e mistre kam ɗum jeddi ngala ɗon iwde nde saaro kadi jeddi ngala ɗon yaade nde ɗo ha duƴƴo ga e maayi sénégal rutto kadi maayi niger rewɓe noon e rutto ga hawre tubakoɓe gaari taali ɗiɗo laamuji kaɓe tan tewi ɗum ala ka fitinaɗe tewni laamuji men kono noon ene waɗi tan dumum fulɓe ganda gummitima saabu ko timnoɓe e ɗiɗo laamuji gummiti timti laamuji ko ɗon jiɗi noon haalde ndi jawoguel gummi ga ko taniraɓe ganda butori so tawi moɓe fulɓinen ɗo en gandi ganda so tawi boɗowal makam askinam jaaligo makam e mboolu makam ɓe jantori ganda e butori butori yelle butori birom butori barka butori ko ɓeeɗo ganda jibin fulɓe butori o kañum ganda ardi ko staram nayyi ardi tooru butoru neɗɗo mo ganduɗa gardi nagge ɗe soko tawi nagge wiyam tooru en dañi turade torotoɗo tooru woni saram o ganduɗa ene kuccini ɗum hen tooro e hoore mum ko leydi saram o tawru e nder ɗemgal misiriyankoɓe kadi ko diwan ganduɗa oɗo saramuji ɗin ɗon gonno ɗo taw ganduɗa ɓeeɗo ganduɗa cujjanta ɗum ɗon mbelma keeɓa martab e jaam ñaagui o jomiraɗo ndeket noon tooro o addi eɗo uganda hannde tooro nen toon ko leydi laami ɗum ko princesse bagayadi tooro enen gayi kadi sabu neɗɗo wawa kam sasdu konngol taw ala enɗam gonɗam ɗum so tawi ɗum ɗo yonani ɓe mbi kadi gayi do ñooro o leydi ganduɗa cuuɗindi ga kadi mbi ñooro ndeket ɓoftugo go gila hakkude ngoɗo maayo e ngoɗo maayo jeddi natti waddi ngal ɗon banggal so wona tan jiɗɗi ganduɗa ƴewde mbiken gon sernaɓe yimɓeɓe gariboɗi ndeket noon ko ndeta